Bandiraɓe musidɓe tedduɓe min calmini on sikki ala hono no jiiruɗen ni hande woni kirndol Daka hitande ujunaje 2025 en gimmodima e khalifa Ceerno Diamata Tidiani Ba khalifa tedduɗo toon to Madina Gounass en jettima ɗo joni e Daka he ɗum en kuccodiri e goto e ɓesgu ceerno Ahmadou Ammar ceerno bisimilla ma calmina yeeɓiyankoɓe Fitirla TV e Manda TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini fof calmini julɓe fof en juuri mabɓe. Eɗen beltoro tawede oɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma tedduɗo ñalawma mo Allah waɗi ko ɓuɗitgol Daka. Alhamdulillahi rabbil alamina arama gargol moƴƴol eɗen ñaagui Allah no arda e jaam ni ha joni kala wonɓe lawol yo Allah yettinɓe e jaam. Amin amin. Kala wonɓe lawol yo Allah yettinɓe e jaam. Yettiɓe ɓen yo Allah newnan fof wonde ɗo e jaam, newnan en hodde e jaam, wondude e dañde ko arani ko walla dañde ko ɓuuri ko arani ko. E tigui ceerno a jarama gartanamin tan e sifa holko woni Daka. Alhamdulillah rabbil alamin Daka kam kañum ene haali hoore muɗum tawde en jii en gacci koɗorɗe men to cuuɗi men en gari e ladde haqiqa mum tan ko ufnanade Allah yaltude aduna ha laaɓa ara e ladde ene rewa Allah ene yettamo ene lorlikino taw fof waɗiri ɗum ko yettirde ɗum Allah e neldude baraji inelaɗo sallllahu alayhi wa sallama kadi ko ha wonana neɗɗo o sifa mo ina wallitamo e fittandu makko e ruuhu makko o heɓa hen sifa mo ganduɗa hayso hooti ɗum kadi ene wawi wallidde mo ɓeydo softude o ɓeydo sembude e dewal makko Allah tigi haqi ko ɗum woni Daka o ko fof ko ɓeydade tan artirde haqqillaji yimɓe ɗi e jamiroje Allah he e artirde haqqillaji yimɓe ɗi e diine he. Hol wasiya maɗa e on gimmiɗo nokku mum acci nokku mum ari Daka? Naam o taƴi yolde woɗɗude de jiwɗo gila nokku mum to wawi iwde fof haw yettiɗo hayso Madina ɗo neɗɗo o iwi ma taƴi yolde famɗi fof kiloji 9 ala ko haali giwɗo ko wona ɗon garɗo fof ko yolde mawde taƴi ari notitade ɗum ɗo. Enen fof eɗen gandi julde e dental no yimɓe kewiri fof ko noon fayida dental ngal heewiri. Julde e dental so on ɗiɗo goto sabu julde e dental sa juuli e dental kala no dental ngal foti goto fof a windante ɗum tigi a windante ko ma ko bindaneɗa ko goto ko fof goto fof kadi windante ko mum ko windane ko heddiɓe ko fof tigi dental ngal ene julde farillaji fodde hono dental gongal ɗo ngal weeɓani hebde tigi wonande enen hettu e banggue hirnangue ga hayi nokkuji goɗɗi so wona tawi ko Makka en dental fongal ni juldude hen ko ene wona balɗe 9 ko ene wona waktuji capanɗe 4 waktu wona ko weeɓi ɗum waɗi ceerno en ene kirjina yimɓe gonga ni hayso tawi ko darde wotere keɓɗa a heeɓi dental kono ɓe kirjini yimɓeɓe ko hay habbirandu harminirdu ndu wota a daɗe ndu hay habbirandu harminirdu ndu wota a daɗe ndu ko fayida gonɗo hen o nde wonno ene mawni fayida tawtorede ɗum ɗo ko fayida kewɗo ɗum waɗi wiya kala garɗo yo tinno tawa daɗetake waktuji ɗi hay habbirandu harminirdu ndu saabu fayida gonɗo hen o. Jarama ceerno. Alhamdulillah rabbil alamin on jarama.